محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Inchallahu taala, haray mawdu'u nde ɗo jonde men ɗo hannde, e maaki ko qimatul waqt fi hayatil muslim. Woni qima, valeur waktu ko woni kon e nder ngurndan julɗo. Haray ko ɗum inchallah woni unwan yewtere nden. Waɗowo yewtere nden on ko ustaadiɓe men anndaaɓe, woni Ustaad Saim Diallo. Inchallahu taala, haray ɗen jonde microphone o, e naatana e mawdu on mubasharatan. Haray no wowirɗen no rek heɗitagol, inchallah, e deeƴugol, e wattanurgol hilla kadi e neediji jonde nden. Gila e ɗanningol portable ji ɗin, ma waɗa ɗi silencieux, ma ɗum waɗa mode avion, ma mode réunion, haa yewtere nde gasa. Sina ɗum kon, si tawi woni yewtere nde yehi haa hakkunde, portable goɗɗo soni, no wawi perturbide wonnoɓe heɗitaade ɓe. Ɗum noon ɓa haray la darara wala dirara fi dinina. Haray koye wattan hilla e ɗum ɗum moƴƴa. Haray ko ɗum wasiyodiri, inchallah. Ɗen joɗi micro fof, ɓe fuɗɗa men. Tafaddal, mashkura, mahjura, wafaqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى إمامهم وأفضلهم محمد بن عبد الله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى بأثره إلى يوم التناد. أما بعد، أيها الإخوة الحضور، أحييكم تحية إسلامية مباركة وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا المكان وفي هذه الأمسية أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما، إنه على كل شيء قدير. Haray, inchallahu taala, a yettugol Allah subhanahu wa taala, du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa taala yo arsku en yettugol neemaaji makko ɗi o neemini en ɗin. No jeyaa e neemaaji makko ɗin ɗon fodondirgol huunde yontere. Fodondiraaɓe ɓen fotta ɗon, maa ɗum ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fotta ɗon, hara ɓe fottaali ɗon, on kadi hino anndaa ko nganto walla haaju gah waɗi. Kono hara hiɓe fof hiɓe dow ngurndan, hiɓe kene kadi. E ko wayi won. Haray, inchallahu taala, yewtere men nden ɗo hannde, ko yewtere nde fuɗɗinoɗen hanki kadi wonɗen e gaynitaade walla kontinde. Fuɗɗinoɗen hanki riven seɗɗa ka sukaaɓe men ɓen ɗon, woni honɗum qiima. Qiima ko pular sori, ko haala soriraaɓe, maaku maɓɓe. Ɓe maakayno qiima kun ɗo qiima. So ɓe wii qiima, kamɓe mawɓe ɓen haray ɓe anndi, haray mawɗo anndi ko wi'ata. Ɓe wi'a huunde kayre on qiima makko, kane maana embere makko, ko ni fotata. Jooni ko wi'etee embere kon, ko ɗum ɗon woni ko eɓɓidetee e ko wonaa kañum, ko ka embere on eɓɓidetee e ko wonaa kañum. Fii haa nden ɗon wi'eteende embere, wi'eteende qiima hetta haqqee mum on. Ka Pulaar. Ko ɗum wi'etee qiimatul waqti fi hayatil muslim. Embere ko saanga, ko fewndo, ko waqtu mari e nder ngurndan julɗo on kon. Haa jooni te ɗum ya tura. A sikkay karamokooɓe wano Docteur Yusuf Qardawi, hafidahullah, moƴƴino deftere tosokere, risala. Kanko ɗum wonno unwan mayre o. Qimatul waqti fi hayatil muslim. Walla al waqti fi hayatil muslim. Nde desna ɓaawo ɗon montre, waɗana junngo, waɗa ɓoggol, on tigi no jogiti. Waɗi noon o waktu, en faami on ɗon e o saanga men ɗo o. Si a faalaama eɓɓindirde waktu, hino jeyaa e piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko yeebiiɗi fewndo ɗo. Waktu no yeebi fewndo ɗo telen e men. Hara waktu on hammaali e julde, ene ko wiyeten ko waktu. Kono karamokooɓe le puna ɓe waktu salat. Ɓe waɗa, ɓe duña waktu, ɓe wi duña waktu, konngol waktu on, ɓe fawa ɗum e julde. Ko ɗum anndirta waktu jaka, na julde tun jeyi. E waktu salat, jooni en anndi waktu nawmu no woodi, waktu amali no woodi, waktu darsi no woodi, waktu sarah no woodi, waktu, waktu. Waktu on tun ko innde. Wa min thamma, haray waktu kañum ɗuuɗa wattanɓe yila e mum fewndo ɗo. Mi annda si tawi ma Allah koko liibi kon, e si koko yimɓe ɓen liibi kon waɗi haa ronka wattande yila. Ala kulli haalin, waktu no ronka wattaneede e mum yila. Fewndo ɗo ko ɗiɗi ngarata tawa wattanaaka yila e mum fes. Waktu e laawol. Mana laawol. Ɗi ɗiɗi si a ndaari ɗi ka men ga, a taway ɗi wattanaayi kayla. Miɗo wattana yila e majji ɗum ka ɓe wonaa enen ɓen, ɓe maanaa ɓe wonaa julɓe ɓen. Ko ɗi ɗiɗi ɓe jogiti. Ñannden tun miɗo ndaara ɗo woɓɓe, iɓe yewta fii si goɗɗo bugike hara ko mbuusun o bugi ka laawol ko waɗetee ko. Hara no itta spécial. Ko ayni on ɗon no woodi ko ittinte ka o naɓete. Hara ko mbuusun tun bugorɗaa ni. Ɓe wonaa julɓe ɓen de. Enen julɓe noon, ɗin ɗon ɗiɗi mi tanƴinaaki aray. Ɗi waɗana ka haqqille fewndo ɗo moƴƴa moƴƴa. No woodi ko ɓuri ɗi, o anndi si tuntere no ɗi linsere. Fewndo ɗo ko dépense seeruɗi ɗi. Ɗi siiji nayi, ɗi e huttituɗe en ɗo, ɗi wiinoɗen ñande paasi e dépense loyer e ordonnance. Ɗi siiji ɗo nayi naati ka haqqille yimɓe ɓen haa tawi ɓe wattanta ila ko ɓe duwa wattande. Nde yo Allah wallu en ɗin ɗon kadi hoya. Haray waktu e tan e ngurndan julɗo on, ko fof goy kono ko julɗo mari naftore ko waktu. Sabu waktuuji waɗaaɗi ɗi subhanahu wa ta'ala jonni binndeeji ɗin fof, ko binndeeji ɗin ko julɓe ɓen naftorta ɗi. Mo wonaa julɓe ɓen kadi heɓa geɓal mum ngal. Heɓa geɓal mum ngal. Ka nu'tihi min haɗa rek. Harsa duniya, ɓen ɗon kadi ɓe heɓa e mum. Haray on ɗo waktu, salafu salih ridwanullahi alayhim, ɓe wattanino yila e makko moƴƴa, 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 moƴƴa. Ɓe ƴetti waktu on, ɓe hikkini mo yeeso. Ko ɗum waɗi sabu ɓe wuuruno ngurndan welɗam. Ɓay ɓe jonniti waktu haqqe mum tun, aashu hayatan tayyiba wa jama'u bayna dunya wal akhira wa haazu bihima jami'a. Ɓe liggani aduna, ɓe liggani laakhira. Ɓe liggani aduna, ɓe ƴetti ko ɓe liggani aduna kon, ɓe ligginiri fii yo ɓe heɓu laakhira. Tawa goɗɗo dawa e jardin mum, o aawa, o yarna, o hubina tamaro on, o wontita, wona ɗon haa o heɓa hen nafoore moƴƴa, o jonnita waktu, o tawee nde wahayu no jippoo, o winda maakuuji Nelaaɗo, si jihaadi noddaama o yaha. Ñande goo, jardin o wonno e sendande golle laakhira ɗen, o ƴetta on ɗo kadi, o waɗi ɗum ɗo yanni mi watti ka laakhira to. Ndaare Abu Dahda radiyallahu anhu. E jardin makko mo annduno ɗon on. Fewno, "Wa man yuqridullaha qardan hasanan fa yudaifahu lahu ad'afan kathira" jippi, ko on no o wanno mo. Ƴettuno mo, o jongi, o tegi e sooke Nelaaɗo, o wi'i, "Mi ñawlii mo, mi tonni o ñawlani, mi ñawlii mo Allah, lanni." Donc, ɗum ɗon ko hollata, Kamɓe waktuuji maɓɓe ɗin ko ɗum waɗi yani ɓe jonniti ɗi hoore manan. Ɓe heɓi aduna, ɓe heɓi laakira. Amma mo ƴetti waktu mum on tun jonni aduna tun, no gasa o faɗa ɗi ɗiɗi non kadi. O faɗa ɗi ɗiɗi non. Ha. Wa min thamma, wa bi sababi qimati al-waqt, waqqata Allahu subhanahu wa ta'ala kathir min al-ibadati wal fara'id bi mawaqit muhaddada. Ko sabu himmirde waktu on, fiyo julɗo on wuuridu e mum, wiɗen ko julɗo jeyi waktu, jeyi tan. Ko ɗum subhanahu wa ta'ala waɗiri farillaaji bus, waɗiri ɗi e waktuuji, waɗi embere, goɗɗum waɗa lebbi, goɗɗum waɗa hitaande, goɗɗum waɗa ñalaaɗe. Masalan, si a laari wano julde fi sha'ni salat, subhanahu wa ta'ala yeetino en fi julde nden, "Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Ko farilla, kono nana say faala ɗawo. Nano faalira ɗawo. A himmanta waɗugol, a himmanta waɗugol, faale ma waɗugol, kuulgol ma wata maayu e nder ñallal ngal, wi a ya juulu subaka ha gayna, si 10 heures yoni ɓay a ala golle juula ɗon fana on ɓay a anda so wawata, so fana tawete. Akay, ɗo wawno wadde ɗum. Allah jaɓani, par ce que so ay ɗo joni ka jon galle ɗen ɗo. Mo yima lewru ndun ko ya jonnu mo 30 000, le 5. Mo ɓidira ɗo coggu lebbi jeego adda jonna mo. O jaɓay walla o jaɓata? O jaɓay. Kono ɗum ɗa, subhanahu wa ta'ala ɗaɓɓan ɗum waktu. Fii wata jokku, o ya, na ɗum an ko 10 heures waɗaynoɗa. Ustaz en ɗo waɗa e 11 heures, min mi waɗa e midi, ɓe ɗo waɗa e 4 heures. Mo ɓe waɗa saanga faala. Joni noon ko sabu ɗum ɗon teddingol ol waktu, haa julɓe ɓen fotta e makko, ko ɗum subhanahu wa ta'ala waɗiri, "Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." O yigoy, elti woɓɓe ɓe anda hoore ma hino jokkiti ɗin piiji, hino jokki, hay waktuuji julɗe ɗen wonde a naatay ka juulirɗe tawa ɓe windi ɗa kaydi mum, walla ɓe takki ɗa, ɓe wiya ko eere, ɗum ɗo ko kaari jum, ɗum ɗo ko eere kaari en. No holli en awa, jaka, subhanahu wa ta'ala no reeni waktu, no ayni mo, wano ayniri baqiya, yoga e piiji ɗi anda hoore ma heddi. Subhanahu wa ta'ala waɗani e korka waktu mo anda hoore ma ko lewru yankojo. "Faman shahida minkum shahra falyasum." Ko hawjuɗa o, ko yiɗɗa moƴƴere o, ko waktu korka kan hoorata e suumaye. Ko ɗon hoorata. Ha heddi noon si a ñawlike, si a ñawlama, on tuma yoɓoyani. Kono noon, kan, subhanahu wa ta'ala waɗani en hajju ngu. E waktuuji ɗin ngoni lebbi. Al hajju ashhurun ma'lumatu. Woni juldandu, sabbodu donki, e yoga e ñalaaɗe ɗen e donki. Subhanahu wa ta'ala waɗani. Ma ɗum ɗon fof ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri en, waɗani en ɗum ɗon ko fii waktu. Wono zakat, subhanahu wa ta'ala nayi waɗani en ɗum ɗo waktu, sappani en jonne azakal. Sallallahu alayhi wa sallam feññinani en ko honde tuma. Ko honde tuma? Ko idha hala alayhi al-hawl ba'da bulughi nisab. Si tawi nisab on timmi, hitande kadi hewtita. On kadi ko waktu. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ɗum kadi ko waktu waɗana. Donc en andi wano ɗiɗo arkanu islam ɗi anda hoore ma, no jokkondiri e kalimatu tawhid on, ɗiɗo fof no waɗana waktu. Ɗum ɗon ko wiyata julɗo on sikku waktu no welsinda fi mum. O ƴetta ɗum ɗon kanka de o waɗa e programme makko. Salafu ridwanullahi alayhim, na sahaba wa tabi'in, ɓen ɗon hari ɓe ayniti e waktu moƴƴa. O yi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, fewndo ɓe wasiyoto e Sayyidina Omar, ko ɓe lontinta ɓe. Ɓe yeetino ɓe ɗum ɗo, "Inna lillahi ta'ala amalan bin nahari la yaqbaluhu bil layli, wa la huwa amalun bil layli la yaqbaluhu bin nahar." Ɓe jeeya ko ɓe makanno kamɓe Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ko ɓe makanno Sayyidina Omar. Awa Omar, andu Allah no mari golle ɗe o gollante ñalorma. Si a waɗi ɗe jemma o jaɓata. Gonga. Yi ɗum waɗu tun pake on woli. Sen ƴetti misal, ɗo ko tampuɗa ñalorma nguleyndi wo ko an andi. Ɗiɗa hokka koy si a tampi, a tampi, ha tampere hatti. Hara Allah seedike tampere nden, ha gasa si yimɓe ɓe yiɗi, si seedanɗa hoore ma ñaamugol. Kono noon a wi'ata ɓay a ñaami ñalorma suma ya hoori jemma ka. Ala, ko wa par ce que Allah jaɓay, ko Allah jeyi jemma, jeyi ñalorma. Hay si tawi heure jemma o woni heure 14, ñalorma o woni heure 10. Kono Allah wima waɗu korka kanko ñalorma. O jaɓata. Jaɓata. Ko ɗum wiyetee, Seydina Abubakar radiyallahu anhu ko sifa ɗum o maakanno Seydina Omar e wasiye makko yoga e mum. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɓe maakayno, "Ma nadimtu ala shay'in nadami, ay kama nadami ala yawmin gharabat fihi shamsuhu, naqasa fihi ajali, wa lam yazid amali." Ɓe maakayno mi meeɗa heɓude ninse, mi meeɗa ninsude, na yaagol ronka heɓude marchandise, na tawgal bisuwal ngal feƴƴi, na yeeyugol hay huunde mi meeɗa ninsirde, haa hewti ninse ko ninsayi, si tawi ma Allah naange mutoyi e nder ñallal, mi anndi ngal ɗon ñallal nde ñande ngal uytike e ngurndan an, sikke ala, ngal uytike. Kono tawa golle am ɓeydaaki. O wi ala ko mi ninsata haa hewto ɗon. Ko honɗum no watta golle ɗen ɓeydo? Ko ronkugol jogitagol waktu on. Si a jogitike waktu on tun, golle ɗen ɓeydoto e hoddiro Allah. Ɗum ɗo e wiiray tun, inchallahu taala, ko haa ka darinoɗen hanki ɗen continue. Hasan al-Basri rahimahullah, ɓe maakayno, "Ma min yawmin yanshaqqu fajru illa wa yunadi qailan, ya ibna Adama, ana khalqun jadid wa ala amalika shahid. Fatazawwad minni fa inni idha madaytu la a'udu ila yawmil qiyamah." Ñande subaka feeruno, fajiri feeruno o, ñande fajiri feeruno o, nden ɗo ñalaande nde noddete, hannde bimbi on noddi en, noddi gooto e men ko ayo ɓiɗɗo Adama, ay si wii ɓiɗɗo Adama, haray min mi naati, ustaasi en naati, ɓeya to naati, ɓeya, dende niingal, mo anndaa hoore maa ko goɗɗo, haray o naati. Haray goɗɗo fof naati, hay si neɗɗo, hay si na neɗɗo tun, kono haray goɗɗo fof naati. Donc, e on ɗon saanga, ñallal ngal inna, ko ayo ɓiɗɗo Adama, min dey ko mi ñalaande, ko mi tagoore hesere e maa. Golle maa ɗen kadi miɗo seedii ɗe, miɗo faalaa yaa yooɓinan ko moƴƴi, sabu si mi yahii hannde haa ñande darngal mi artata. Anndi ko ɗum subhanahu wa ta'ala waɗirani en ñalaaɗe yontere, fii ɗi hakkil, haray no hakkil, woɓɓe ɓe yahi no neeɓi, hara ko Alla accu e ñallal limaangal o feƴƴa, feƴƴa, gonngal kadi aroya no, o waɗi jeeɗi pet, ko ɗum pet townete, ko ɗum pet townete. So ndaari no de, addi détail on ka Qur'an on, no anndi na golle Allah subhanahu wa ta'ala, na wonde golle makko no neeɓi, si a ɗum khalaqal arda fi yawmayn kaza, no, no ko yeetagol en tun awa. Ko fii no haqqillaaji men ɗin jooɗora e banngal yo en anndu balɗe jeeɗiɗi waɗane ɗen ɗen, ko ɗen ɗon. Kono si ñallal ngal feƴƴi ngal wonta artude, a faala ɗum esa yo ndaara. Ka ngurndan ma ɗo, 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 ɗo. Si goɗɗum waɗi hannde, si a ittiri kooƴe goɗɗum hannde e dimanche. No waawi wonde ko yontere hannde kadi suɓu ɗum ɗon, kono na ɗum. Wala, ɗum ɗon holliima ñallal na ngal arti. Haray ɗum ɗon ko wattangol yila moƴƴa e o waktu, ɗi waktuuji ɗo ɗi anndaa hoore ma. Hasan al-Basri rahimahullah, ɗum o yeetotono ɓe wonde o yaa annde ɗo min mi wuuridi e yimɓe. Ko ɓe jogitino waktu maɓɓe on kon, ko ɓe wattanno yila e ɗum kon, ko ɓe aynitino ɗum kon, no ɓuri no aynirton jiifa mon on, wata mbuuɗi majju, walla tiroir on, walla pooti mum on ka marɗon kaŋŋe ɗon. Kamɓe ko waktu on ɓe ɓurno aynude ɗum. Ko goonga makko, parce que ɓe wuuri ɗum ɗon, anndi oɗo ko taalibaajo Usmaan bun Affan en, Ali radiyallahu anhu en, Abi Muusa al-Ash'ari en, Ibn Abbas en, ko ɓen ɗon janni oɗo Hasan al-Basri. Kamɓe janni mo de, e ma, junngo maɓɓe o ne'i. Omar bun Abdul Aziz, rahimahullah, hari o maakay, "Inna al-layla wan-nahar ya'malani fika, fa'mal fihima." An neɗɗo, awa jemma e ñalawma ɗo no gollude e ma, an kadi eɗo golla e majji. Si weeti bimbi, miɗo yaade ɗo golle, ɗa aɗa yaade golle, yaa golle. Ko ɓooyuɗa gollude, wo ko ɓooyuɗa gollude. Hiɗa anndi no marchandise ma o jariri no, on ɗon jari, ko noon kadi nden ɗo, ngal ɗan ɗo ngurndan ma ɗan feƴƴi. La ya'udu abada. Ayi koy, ay goɗɗo soodoy kun ɗo, woni haa janngo, woni haa o artiri kun ɗon. Sana hara ko o samhna iza bi'ta, ala hiɗa jogii khuluqu tajirul muslim. A jaɓata wurtude, a wiya feƴƴiino. Ay no feƴƴiri ɗon non, ko non feƴƴiri. Ko non feƴƴiri. Anndi hannde le premier cas. Bus no habbii ɗo le 5, jon galleeji yoɓeteeɓe. O tanƴinaaki hettude ɗo mbuuɗi mum le 5, wo ko ɓeeɗo jannooɓe. Ɗum ɗo anndi ɗum ɗon min e mon ɗon anndi. Baaben paykun addoowo ɗo le 30. Lan anndina onon ɗo, koye onon ɗo no ga. Kono menen to ala. Parce que sakkitotooɗo heɓude mbuuɗu on ko ustaas. Ɓe lanndota e portable on, ene, kono a sokola mbuuɗi o e ma, hii. Eyi, eyi. Mi sikki ala. Tawi fof, aakhir. Gasi. Kono si a faala anndude lewru ndun ka Si feƴƴi le 5, ustaas en lanndotoɗaa. Kamɓe haray ɓe anndi yeeso ton ko jeli. Naam. Haray kanko ni, o wi, awa jemma e ñalawma no gollude e ma. An kadi gollu e majji. Kono si a ñalli gollude ñalawma ɗaano jemma, anndu tun ñallal ngal golli e ma ko gollata kon, haa a ronki jemma on no gollede e ma ka ɗaaniɗaa ɗon. Inchallahu taala, ba'da qalil, seeɗa tun. Watta wiide fewndo men, fewndo, fewndo. Fudayl ibn Iyad rahimahullah, ñande ko mo jooɗuno e goreejo makko e ɓe yewta. Yewtere laɓaande, na fus non. Kono non yo nde wonu batte. Yewtere na yo no puynde rek. Allahu akbar. Fii politique, fii laamu rek, fii laamu rek. Ko ɓen non ɓuri wakkiliiɓe ɓen, parce que ɗon makko ba, ta e bus o jooɗi hay mawɓe hatta maaka. Na ɓe balon ɓen, ɓen kan programme maɓɓe wonto. Si Allah hewtinayno en ka at-ta'thirat ɗa, en ƴeeway ɗon seeɗa, kono mi anndaa si hewtay, eno hewtay salminde. E nder ko, e ɗum ko 1 heure. Naam, haray Fudayl ibn Iyad rahimahullah, ñande omo jooɗi e goreejo makko, o wi ene, "Kam atat alayka, yani min al umr?" Qala ar-rajulu, "60 sanatan." O wi ene, ko waɗi duuɓi jelu heɓɗa? O wi mi heɓi 60. Kay. Fudayl wi mo, "Munzu 60 sanatan tasiru ila rabbika yushiku an tablaga ilayhi." Iw duuɓi 60 an hiɗa yahude. Neeɓata hewta. A ɓadike. Duuɓi 60 makko bano seeɗa no yahude. Iw ñande jibinaraɗa yaade, a heɓi 60 duuɓol. A ɓadike ka hewtata ka joom ma nani. Sadaka. Rasul yaqulu a'maru ummati bayna 60 wa 70. Na husno. Ha, jaka ja gorko on kañum meeɗa wattande yila, hari ja ko e yaadu woni. Ɓay no jooɗi wonde no waali, jaka noon no yahude. Laylu wan naharu ya'malani fika fa'mal fihima. Qala ar-rajulu, gorko on ɗenɗi wi, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." E, ja ɗum kono wayi, o ɗenɗi wayi wasi ko fatunde o nani. Anigol konngol no lolli. Kame, e mawɗo debbo yo Allah yurme. Hara o wata o wolde ɗum. Wata. Si o woli si ka fatunde toon, a jalay. Kono noon, ɓe wowlay. Ɓay ɓe anndi ɗum no wi'ee. Kono est-ce que ko yo wi'e tun? Min miɗo waawi wolde koy ɗum. Kono est-ce que miɗo faami ɗum? Wallahi al-azim. Atti mi yiidude e oɗo karamokoojo wi'eteeɗo Fadayl ibn Iyad, rahimahullah. Jooni ba wonnoomi, nde ba wonnoomi e yeetande ko wi'etee junnugol balɗe kon, nde ɓe wonnayno ɗum ka yaasi ɗo. Ɓe sikka, est-ce que ɓay ɓe yi Allah junnu balɗe an ɗe, ɓe nano yo sikku ɓe ko lajal ngal ɓeydoto. Na wonde ɓeydoto dey, kono ko yo taw yeru ko wuura kon, si on tigi maayi kadi haray no woodi ko battini e ngurndan ɗan o wuurnoɗa. Hara koko moƴƴi kadi, ɓay battinay koy, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ɗum kan sikki ala. Kono hara koko moƴƴi kadi. Wi miɗo jooɗoɗum e Fadayl ibn Iyad, e ngol ɗo konngol na ɓanndu ndu mi jooɗodi. Ko on tuma min kadi anndumi firo ngol ɗo konngol. Fa qala Fudayl wi'i, waɗani goreejo mum o, "A ta'rifu tafsirahu?" Hiɗa anndi kono firo ko wowluɗaa ɗon kon, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ha? O wi'i, "Taqulu," innuɗaa, "Ana lillahi abdun wa ilayhi raji'un. Faman arafa annahu lillahi abdun wa ilayhi raji'un, falya'lam annahu mawqufun. Wa man alima annahu mawqufun, falya'lam annahu mas'ulun. Wa man alima annahu mas'ulun, falyasta'idda lis-su'ali jawaba." Kay, ɗum de. O wi'a ngol konngol ko firti, a wi min ko Allah jeymi, ko mi maccuɗo makko. Fatul Aizza, miɗo yaada ɗo hettiyanke tun, yeddintinaama noon karamokoojo on. O wi'i maccuɗo mo ne'aaki. On anndi ko hombo? Ko noddeteeɗo, waktu ñaametee ɓe ko yo nodde kan, say nodda o si o ara. Ko say o nodda o si ari. On ɗon haray no ne'i? Pay ko noddetee kun fii ñaamete. Hara ko say nodda o si ara, hikun ne'i? Na? Voilà, ne'aaki en d'accord. O wi'i awa tawi neɗɗo kañum ko say noddina o si yaha ka juulirde, hara o ne'aaki hakkunde makko e Allah. En nanondiri ɗon. Tawi noddina o an si yaha ka juulirde, o yara on tigi ne'aaki. Haa ɗum mi ɗon mi rew, mi ndaaraali ɓuri ɗon goy. Mi wiyata mi ko ɓuri ɗum. Haa mi ndaara ɗum ɗo régulira. Kay. Mi wulɓinii de, ikhwa. Min ko darnde sakkitoore mi heewi hewtaade. Jooni noon jaakoy miɗo duwa adaade salli ton. Mi duwa adaade salli. Ya salam. Fadayl wi mo, awa anndu dey, a wi ko Allah jeyi ma, ko a maccuɗo makko, ko a hootoowo ton. Kala annduɗo ɗon ko Allah jeyi ɗum, wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O anndi ko mattuɗo Allah, hoode ka Allah, yo anndu o darnete yeeso Allah. Kala annduɗo noddaama darike yeeso Allah, yo anndu ko o lanndeteeɗo, na daragol. Daroɗo haa ronka yaha, ɗum no waawi wonde. A yiɗa goɗɗo no dari tun, wala a noddaali mo, a lanndoto ko faala ka. Ayo. O wi'i kala annduɗo no lanndete, yo o heɓulano lanndal ngal jaabawol atti, o hewto e lanndotooɗo. Allah newina. Amin. Haray ɗum ɗon, Fadayl ibn Iyad woni e yewde e gore mum. Fa qala ar-rajulu mal hila. Gore makko wi, "Jooni noon min mi anndaano ɗiɗo fof, ko honno no woni feere nden? Jooni mi heɓi 60 duuɓi, hari ɗum ɗo wonaani ka haqqille am." Aha, qala Fadayl wi mo, "Yasira." No newi moƴƴa. Qala ar-rajulu ma hiya, jooni honde woni feere nden? Qala Fudayl wi'i mo, "Tuhsin fima baqiya, yughfar laka ma mada." Hay si ko ñallal heddorɗa, ɓayri a anndi ko waɗaynoɗa ko moƴƴa a acci. Moƴƴin hakkunde ma e Allah, Allah yaafo ma ko feƴƴuno ko. Fa innaka in asa'ata fima baqiya, ukhidhta bima mada wa ma baqiya. Kono si a wii ɓay ade wuure ɗum ɗo haa ɗiɗo duuɓi, alaa accude ɗum ɗo. Si a wii ɗum, a nanngitirte ko feƴƴunoo kon, nanngitirteɗaa ko arano, arnoo ko. Hiɗa anndi no nanngitirteɗaa ko feƴƴunoo kon, alaa ka e yaafeede. Hiɗa anndi no nanngitirteɗaa ko arata kon, a newinantaake tuubugol. Al a'izza, haray mal mar'u illa rakibu zahra umurihi. Ɗen anndi ɗum ɗon, ala safarin yuhnihi bil layli was sahari. Yabitu wa yadha kulla yawmin wa laylatin ba'idan ani dunya qaribun ila al qabri. Neɗɗo ko ɗum tun woni. Naam. Ko ɗum waɗi haray, e o saanga men ɗo, waqtu no yeebi moƴƴa. Jaakini mo. Yimɓe ɓe sikkay yeebaaki, kono yeebi de. Deftere ɗo tosokere. E o ene fanɗaade. Hine wi'e Kuratul Qadami wa Akhawatuha. Ndaare nde moƴƴa. Kuratul Qadami wa Akhawatuha. Naam. Yoga e karamokooɓe ɓe yeeto en ɗi waqtuuji ɗi neɗɗo mari ɗo ko nayi. Waqtu goɗɗo on, saanga goɗɗo mo mari, ɗum neɗɗo fof no mari ɗiɗo waqtuuji nayi. Ko neema. Fewno neema. Fewno neeminiɗa, Allah waɗan ma neema, sifa mi en ɗum ni. Alaha min ni'ma, lam arzuqna shukrati, ni'ma Allah arsiki en yettugol. Nelaaɗo maaki goɗɗo wa'ino waɗen ɗo ni. No waɗen ɗo ni. Walla hara hewtaali ni seeɗa. Parce que wa indahu quta yawmihi on. Ko o ñaamata ñallal gootal kon. Enen haray on ɗe no mari saaku maaro, ñaamay ko ɓuri ñallal. Weeti no hisi ka ɓanndu. No hooli no waawi yaade juuloya arta. No mari ko ittira ka e soƴƴira. Nelaaɗo maaki haray on ɗon wayi wasi aduna nannga ka ñuɓuuru mum pooɗa addanaamo ka suudu makko. A ndaru ko yawa. Wano on e ma mo waɗen ɗo ni. Waqtu goɗɗo no wi'e albaliya. Ƴewteede. Jarribeede. Waqtu goɗɗo no wi'e atta'a. Waqtu nayaɓo no wi'e almasiya. Ɓay ɗi mankata, ɗum sikki alaa, ma ɗi heɓo. Tawi haqqille sa wi'ay, ma'asiya kay, woopugol Allah kadi no wari, hii, kay. Ma'asiya kay no mari. La tas'al. Si a faalaama anndude ɗum, accu haa hannde. Na janngo de, si a faala ko hannde kiikiiɗe fuɗɗotoɗaa. A yi'ay jooɗiiɗo. Geeƴe noddine on, hay o nanaali ko noddinaa kon. Parce que honɗum waɗi o nanay mo ndaarde mas. Waqtu makko on non ko ma'asiya. Kay. Ma'asiya. Wonɗo e ndaarde télévision. Haa o nanaali noddinaandu de, no noddineede, no waɗa e micro. On ɗon haray ko e ma'asiya woni. La tas'al. Ma'asiya de. Ma'asiya woni. Ma'asiya on non honto fuɗɗi heɓude? Nelaaɗo maako no, si on nani noddinoowo on no inna. Iza sami'tumul mu'azzina yaqulu faqulu. A nanay ɗum walla mi nanay? Ɗum woni haala ka. Si tawi en nanaali ɗum, ayyu ma'asiyatin akbar min, Nelaaɗo no palaasani en moƴƴere, hari o micro hewtaali on tuma. Mi miijitoto ɗo yurmeende nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam acci en e men nde. Nde ɗuuɗi dey. La ma'siya. No woodi waktu. Kono ɗiɗo waktuuji fof, akhil karim, walillahi alayka fi kulli waqtin minha sahmun min al ubudiyya. Ɗiɗo fof hiɗa mari geɓal ngal annda hoore ma, ngal ɗon ko dewal Allah subhanahu wa ta'ala, ngal hino naɓa ma faade e makko kanko ko Allah, e ñaawoore innde ko kanko woni Rabb jeyɗo ma. Hatta waqtul ma'siya. Ndaare, si tawi ko ne'ma masala, Allah nemini goɗɗo, haray, wa man kana waqtuhu ya ni'ma, fa alayhi sukr. Haray no waɗɗi mo yettugol. Kono na yo o waɗu jaaɓigol ne'ma, na yo waɗu ɗum ɗo yeddugol. Enen noon ɗin ɗon no weeɓani en de, enen leñol ngol. Yaa ko enen leñol ngol ɗum no weeɓani en de. Heɓugol ne'ma, haa heɓa tiggirɗi, walla jombirɗi, walla resirɗi. Diwo kadi heɓa faalaaɗo resude ɗum. Ɓe taƴa, ɓe waɗa dumunne. Ɓe fof ɓe dakora ko ñande ɓe watta haaju o wo ɓe yeddata Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum no weeɓani en de. Ɓe yedda. Si a yii ɓe tun, a annday ɓee ɗo ko yedduɓe ni, na yettuɓe. Sabu si o wattanii la e wi'eteeɓe no jombe ka men ɓen. Si a waawi ɓe ndaarude, hiɗa yanana oo ɗo ko jogiiɗo signature ka Allah, nden ñande o salligataako. Ko waɗi ka yeeso makko wonaa salligotoo. Parce que mo hersi nandude e julɗo nden ñande. Hersi. Ene ɗum yila moƴƴa. Ndeysaan. Hawni. Kono noon, e nder ɗum ɗon kadi, pourtant, no woodi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala holli ko wiyetee pinal ko. Sal Muhammad ɗo no seedi, ɓe anndi. Allah hawrino men e Peera. Centre Pita tigi. Allah arsiki en e sifa nde jonde ɗo ni, e on nokku ɗon. Menen e jiwo jombeteeɗo on, e suka jombowo on. Menen waɗde muhadara on e heddi. Eey. Tawi ko julɓe. Ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Wa qala innani minal muslimin. On qawlu ɗon na konngol. Ko si ɓe wi'i, "Mi yi'aano ma to," wi'a, "Hari lan to." "Mi yi'aano ma ka fof mooɓino to," wi'a, "Hari lan ka yewtere." Ka yewtere diina to, to wonnoo. Ay, innani minal muslimin. Lanni? Non. Eey. No naɓorre ni ka. Eyo. Ko haɗi ɓe yi'e to, tawiɗa to, yo ɓe ñaawo hoore maɓɓe. Ɓe anndi no ɗo si malakal mawti arani gooto fof ka woni ɗon. Ɗum ɓe anndayno. Walla hara jooni leydi ndi yeƴike, ko on ɓe dogayno tawata ɓeya. Gasi. E oɗo saanga, subhanahu wa ta'ala yeeti en ko yo on tigi yettu Allah. Jooni noon yettugol Allah. Si tawi yoga e kala mo goɗɗo wi, "As-sukru huwa farhul qalbi billahi ta'ala." Ko weltorgol ɓernde nden ko Allah arsiku ma ko. Ɓernde nde weltora ko Allah. Ko Allah weltorta dey. Na haaju ma. Kala weltorɗo haaju on, weltori wallooɓe ɓen, weltori weldiiɓe ɓen, o juulay kono tarday. Ko ya weltoro Allah subhanahu wa ta'ala arsikuɗo ma mooɓinirgol ɓee ɗo e dow haqqille. Ni'matul aql awwalan. Siya e ko heddi ko. Sabu subhanahu wa ta'ala ko ɗum yeetino e yimɓe Saba, ko yo ɓe welto. Kulu min rizqi rabbikum. Ñaame ko arsike joom mon ni. Waskuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. A fusni. Ɗum fusni. E nder ɗum ɗon, on tigi heɓata ɗum ɗon. Nden o weltaare. Wi aayaje ɗen e marayɗe ɗon, hiɗon anndi aayaje yeetiɗe en fii yettugol Allah subhanahu wa ta'ala ngol. Ɗum ɗon, ɗon en raaɓi Qur'aana, yo Allah newna en. Ɗon faalaaɗe fof o mooɓitira e nokku ngol. No jeyanoo ko sallallahu alayhi wa sallam torotono Allah, walla yamiri Aba Zarr al-Ghaffari radiyallahu anhu, wata ɓe accu ɓaawo kala julde nde ɓe toroto, "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika." Na sama kala de. Wawgol yettugol Allah, wawgol yettugol, wawgol yettugol. Wa ma adraka, on anndi ma wawgol yettugol. Wano Sufyan ath-Thawri, rahimahullah, o maakayno kanko, e o aaya ko o firirayno mo, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin." O maakayno ko woni ɗum, "Nusbighu alayhimu ni'am wa namna'uhumu shukr." Meɗen timmini e maɓɓe neema fof, kono meɗen wirni e maɓɓe honno on neema yettirte. O ko ba. La. Anndaa ne, anndaa cellal ko neema. Anndaa liiɓugol ko neema. Hôpital no woodi, kaso no woodi. Anndaa sa, woɓɓe sa anndaa e ngurndan ko neema. Anndaa Islaam ko neema. Anndaa faamu ko neema. Anndaa ganndal ko neema. Anndaa ɓeyngu ko neema. Anndaa ɓiɓɓe ko neema. Anndaa vélo ko neema. Vélo mo Allah, a anndaa ɗum ko neema. Seede mum, si a heɓi, a soodi vélo, ɗa faala moto. Si a soodi moto, ɗa faala oto. Si a heɓi oto goo, ɗa faala ɓuri on. Ko ɗum haɗi anndaa ko neema. Oɗo kañum kadi haray, nusbighu alayhimu ni'am wa namna'uhumu shukur. Abu Darda radiyallahu anhu, ɓe maakayno e firo on ɗon aaya, yaqul, ɓe oya na on no firo sa, ɓe maakay tun kamɓe, man lam ya'rif ni'mata Allahi alayhi, tawi oɗo ko enen de wowli ɗum ɗo, ni'mata Allahi alayhi illa fi mat'amihi wa mashrabihi faqad qalla ilmuhu wa hadara azabuhu. Kala mo, Abu Darda ɓe maakayno, kala mo anndaa neema Allah, si wonaa tuma ñaami, yari, haray ñama ko manka, alhamdulillahi rabbil alamin, neemaaji waɗi ɗo. Abu Darda e maaki, si tawi neɗɗo woni o anndaa neema si wonaa ɗum ɗo, haray emma ganndal o fanɗi, lette makko kadi fewndike. Alaa ko waɗe, haray lette fewndike. Abu Darda. Haray e wiiray tun ɗo, rajulun qala li Abi Hazim. Goɗɗo wi'ano Abu Hazim rahimahullah, an wiiɗa, sifa ko wowlumi ɗo kon. Na mene wi'i, ko ɗum ɓe ɗo ɓe naniri, tawi ko yettugol ñaama haara tun. Ko ɗenngal tun, alhamdulillahi rabbil alamin. Wiiɗa ɗenngal tun, na ɗum yettata Allah. Abu Hazim, na ɗum de. Neɗɗo on fof makko, fof mo dowa yettude Allah. Gorko o wi'i mo hay gite ɗen ɗiɗi, ma shukrul aynayn? Abu Hazim maaki, idha ra'ayta bihima khayran a'lantahu, wa in ra'ayta bihima sharran dafantahu. Ko si a yiiri ɗe moƴƴere, si a yiiri ɗe moƴƴere, weeɓitana yimɓe ɓe yeetoɗaa ɓe. Hanki e waɗino misal ngal rewta e maggal. Si a yiiri ɗe bone, satartahu, surra. Surrira honno tawol mo. Wata ndaaru haa humpitoɗaa. Oyi. Ibliisa no boni de. E toon ɗo jooni lamha qasira bonki Ibliisa. Na enen ɗo kono. Anndi mo daɗi daɗaali, haray daɗaali. A nana e ɗo goɗɗo. Ibliisa, debbo rewɓe rewa ɗo, walla o rewata ɓe ɗo, walla ala yiɓe ɗo. Hakke ko ɓe watti kon ko hulɓini, ko kaani, ko tawi na wattagol, wi'a tun wattagol. Hakke ko ɓe holi kon ko hulɓini, on tigi wi'a yo ndaari ko honto ɗum itti. Fii si yeetoto ɗo ustaas en. Nane moƴƴa. Wi'a mi, ye, hannde lay jiwo ko watti. Himo watti ɗum hikun ka dow koppi ɗo. No waɗa lincum boɗehu. E buse ɗen no yaltiti. Ɗo on, ya hay fermeture on ɗo sa no boni. Mais, anndi on problème ɗon, ko fii honɗum o ndaarani haa o anndi ɗum kanko? Ko ɗum si on tigi yi'i bone, honno waawata wirnide bone on, na ya jaɓu tentinde gite maa ɗen e mum. Aɗa waawata mo surrude, a wowlay. Nde yiiruɗaa tawɗaa ɗum ɗo no boni wattata ko ta anndu no wayi. Haram. A sifi kay ko mo watti zippo jean, mo watti ɗum jean, mo a wowli hay ko a daɗaali haray bone on de, yo Allah dandu ɓee ɗo, danda woɗɗo goo. Haray noon min on mi daɗaali, mi wowluɗo on. Ay, honɗum mi ndaarani haa mi tenjini? Lakal ula wa alayka thaniya. Kono o sikka, a sikka ula on, ko waya ndaari ɗo photographe. Wi'a ko abun ɗum ni. Ɗum ko faamuɓe ɗum ɓe wowlana. Iblisa mo boni, yo Allah dandu en bone makko on. Ɗum kay. Naam. Sappano ɗo mi tun seedike seeɗa rek, tan. Naam. On tuma Abu Zar, Cheikh Abe Hazim, o maaki, haray ɗum ɗon ko ɗum woni yettoore nden, nde gite ɗen, si a yi moƴƴere saakita. A dos, e jooni ɓe, ya dimanche, jooni ko dimanche ɓe moɓondirta ka Oustaz Sidi ɓe en ɗa. E alansara, wowlana yimɓe ɓe. Arɗo wo hiɗa mari hen baraaji. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, nani? Ɗum ɓuri moƴƴude. Si a yi bone, wirnaama. Gorko o wi, jooni ko honɗum woni yettugol noppi ɗin ɗiɗi kadi? O wi, in sami'ta bihima sharran dafantahu, Wa in sami'ta bihima khayran wa'aytahu. Ko si a naniri ɗi bone, hoyre, nan, suuɗa. O ɗo no wowla e hoore ɓee ɗo suuɗa. Wata wonu waddoowo, wata wonu ƴanngal yottinoowo, bonna hakkunde maɓɓe. Ene kono kaari on hoddi e ɓeya juutuɓe ɗa, hi, ko menen hoddi. Ɓen no ɗuman ni, minen yimɓe wiya on ɗon, ono hay si ɗo nafaade haray ɗon banki ba fanngal. Alaa ko min, ɗum no nafa ma. Terto ɗum, ko se nani ɓe, Oustaz Mamadou no hakkili, ɓe seppay, ɓe iwa to, ɓe seeno nokkel kaari. O wi ɗo hiɗo wakkili, nani ɓe weltani on. Wowla, kono heddi kon suru ya akhi. Na ɗo a wonta jooni e place goɗɗo go'o. A wowli goonga, kono goonga ma o wonta jooni poson. Wonta nan ma. Hiɗon anndi ko on woni si baddi no hulɓini. Salamu. Hiɗon anndi si baddi no hulɓini. Haray an wonɗo e wowlude kon hiɗa renti ko goonga wowluɗa. Min mi wowli. Ɗon en ko goonga koy, ngol ɗon gabitol no selli ken. Kono ngol gabitol ɗa no nantingol ɓe on ɗon goonga ngo mi wowli, tawi on ɗon na mi wowlani ɓe mi faalaka yo ɓe anndu. Ɗum si a naniri noppi ɗi moƴƴere saakitu, si a naniri ɗi bone mara. Gorko wi ɗon kadi mi faami. Wa ma shukrul yadayni, juuɗe ɗiɗi kadi yettay Allah. Abu Hazim maaki, hii, ɗen kadi ɗi yettay Allah. Juuɗe ɗiɗi no yetta Allah. Ko honno woniri? La ta'khudhu bihima ma laysa lahuma, wala tamna'uhuma haqqun lillahi huwa fihima. Wata a memirɗe muk juuɗe ma ɗen ko harmi, ko ɗe harmi memugol, ko Allah harmini ɗe ɗi memugol. Wata haɗuɗe kadi, wata ɗawɗe kadi haqqe mo Allah waɗani ɗe, yo ɗe waɗu moodi, kuna mon e Allah. Moko ba, e koye guƴoy ɗo, ɗo andi secret ɗum. Ana ɗon faami oɗon, ɗe guƴe ko Allah waɗiri ɗum fii yo mooɓondir ɗo tu waɗani ko fii wata ma fesigu. Fii wata ma fesigu rek. Aɗa ara ɗum fanɗi. Ɗo, mi wallahi mi hersay. Nde moko ba wi'a kan ɗi laɓaka ko goonga, kono sella. Moko ba wi'ata, ade wata windude. No hersini walla hersinaaki? Kono wawɗa ɓirtirde, wawɗa fusude ñamako. Si ko sonnaajo waawi suɓude maaro, waawi herƴude haako, waawi suɓude liƴƴi, o ronki jogaade karambol winda. Hakkunde mon e Allah ko moƴƴere ni. Haray na moƴƴere de. Min naali o moƴƴanaaka de, na ɗum innumi. Ko wiimi haray o heɓaali nden ɗon moƴƴere. Seede muy o korisi hoore makko. Jooni si o maayi, ɗi kontumi ɗo fop, ɗi wersata e fuska Allah. Wallahi, e fus ɗi wersoyta. Limugol mbuuɗi en, wallahi, goɓɓe jonnanno en walluɓe limude mbuuɗi Gine. 5 millions, hande, 5 600 000. Ko billahi, wallahi, mi heɓa alde 100 000 limaɗo. Hay ɓe gayni. Parce que min, an anndi ko si mi waɗi ni. Ɓe wi, "Eh, na non, na mettu batte mbuuɗi, mettataake." Goonga maɓɓe. Anndi mi, hay ɗum civilisé na hay limugol. Ɓe wi mbuuɗi ko fof memata, na e mettu batte mum. Wallahi, ɓe dars. On tuma, ja waɗi ni nde wootere ɗo, ɓe waɗi, na sa ko hammi for, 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 ɓe limay ɗo. No moƴƴi ha? Ko bonni ɗum ɗo wo, si ɓe wi ɓe wata windude aya, ɓe wata windude hadis, ɓe wata windude damal fiqhu. On haray boni fes. Haray boni fes. O wi awa ko ɗum juuɗe ɗe woni yettugol mum no Allah nani. Gorko o wi awa. Gorko o wi ene, koyɗe ɗen ɗiɗi kay no mari ko yettirta Allah. Abu Hazim wi, koyɗe no mari ko yettirta Allah kam. La, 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 la. No woodi ko yettirta Allah kañum kadi. Ko si a yii neɗɗo no ronda mayɗo, hara hiɗa anndunomo fewndo o wuuri. Hara a yii mayɗo no ronda, ɗa anndunomo fewndo o wuuri. Hiɗa annduno ko gollata ko, weltoɗa fii ko, welto, gollina golle ma, goyɗe ma ɗen, golle, koyɗe ma ɗen, golle ko gollayno, o golli haa o maayi. Aha, jarama. Si a yii noon himo golla golle ɗe annduɗa hoore ma, ɗen ɗon golle ko bonɗe o gollayno. Allah waɗi o maayi. Allah waɗi o maayi. Haray on tuma ko ya wakkilo haɗa golle ma ɗen gollugol golle makko ɗe. Joni ɗiɗo ko piiji ɗi annduɗa hoore ma, haray golle ɗen ko on diwata. Abu Hazim woni e yewtude ɗe. Gorko o wi awa. Joni noon, ko honno kadi reedu ndu yettirta Allah? Ɓay a wi fof yettay. Reedu kadi yettay Allah? Ama shukrul batni? Aha. Ah, on tuma o inni? Hi. Je. O wi hi. Be, o wi ɗum on kadi. Ay. O wi ɗum kadi. O wi ɗum ɗon kadi. O wi koyɗe ɗen kadi, reedu ndun kadi yettay Allah. O wi ko honno no reedu ndu yettirta Allah? Kañum an yakuna asfalahu ta'aman wa a'lahu ilma. Ko nde laatoto, ko nde laatoto, ko nde laatoto, ko woni ka reedu kon ley ga ko ñaametee, kono dow on ga ko ganndal. Kono so tawi mokoba woni kanko nder makko on fof ko reedu rek. Kanko nder makko on ga fof. Kanko nder makko on ga fof. Kanko nder makko on ga fof. Si tawi ma Allah woni ko ganndal, ko reedu, ñaametee. Hakkil kin fof ko ñaametee woni toon. O ñaami haa o haari. Jooni noon ko o ñaami haa o haari ko. Haa jooni ɓernde nden no miiji ko honɗum kadi o heɓata ko o ñaama. Tan yila moƴƴa dey. Ko woni yettugol reedu ndun Allah, yiltito en. Ko an yakuna asfalahu ta'aman wa a'lahu ilma. Ley ga ko yo wonu ñaametee. Ittude ka ƴi'e heɓi dow ga wona ganndal. Kono si tawi reedu ndun ñaami haa haari, ɓernde nde miijike ko ñaamata janngo kadi. Mokoba fokki ɗo faatunde miiji si ñaamoyay. No hersini dey, ay koye wowlu goonga. Iwtoowo faatunde ŋermi fii welno yaali. Ɗum no hersini dey. Yaaɗo juulugol fure heɓa qiiraat. O ŋermi wo fure on no yaltina, tawi ñaametee maɓɓe no wuli ɓe nafaaki. Oo ɗoo fof ko ñaametee. Hay fus nafataa mo. Idan ɗum ɗon holli oo ɗoo haray kanko de o alaa nafoore. O wi'i ko honɗum woni yettugol Allah farji on? Wa ma shukrul farji? Abu Hazim maaki ɗum ɗon na min jaaboto ko Allah yiitino en, "Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin." Ko Allah yiiti en ko ɗum woni yettugol Allah farji, wonande gorko e sonnaajo, ko yo mo ɓe haaɗu e mo Allah jonni ɗum on. Mo ɓe haaɗa e mo Allah jonni ɗum on. Gorko on yo debbo on wo, ɓe fof ɓe haaɗa ɗon. Haray on tigi yettiri ɗum Allah. On tuma, Abu Hazimi maaki, amma si tawii ma Allah, ko yettugol ɗenngal ngal tun, hara ko ɗenngal ngal tun yettata Allahu on. Tere heddiiɗe ɗen yettata Allah, haray on ɗon, ka masali rajulin lahu kisa, fa akhadha bi tarafayhi fi yawmin baridin wa lam yalbasu. Haray no wayi jogiiɗo suddaare, walla wi'a jooni jage, ɓay ko ɗum fewndi. Jogi turakaari wi moƴƴi lekki jaangol. Hiɗa reppini ka honndu, jaangol no saaƴa. Hiɗa reppini ka honndu ɗo wakki. Hiɗa, ane jaangol no tiiɗi. Wallahi, oo ɗoo ko lekki jaangol mo wattike o haray o waynondiri e jaangol. Kono a wattaaki, haɗay gom a. Ɓe wi'i sey goɗɗo kañum ko sey ñaami haari tuyata alhamdulillahi rabbil alamina. A ɓooya e yettaali Allah. Parce que ko no woodi woɓɓe ɓe jarribaade, ko ɓe haari wo si ɓe yi ñaametee ɓe weelete. Kono woɓɓe wayi de, ko ɓe yeeyi wo si ɓe yeeyi haa ɓe jippike. Ɓe rewi ka ustaasi en ɗo, ɓe tawi njeego no dari. Ɓe yejjitay ko ɓe heɓi kon. Ɓe wi'a min njeego meeɗa darude diga place am. Na ɗum woni programme. Na a yeeyi a gayni. Walla ko darotooɓe faalɗa. Woɓɓe ara ko ɗaɓɓooɓe cewɗi. Kono ko ka on tigi rewa yedda rek. Hara yo on tigi watta yila. Awa qiima waktu on, kam baqiya min as-salat? Asru. Aray ɓe tanƴinaaki. Fayda hanki ko oɗo haaɗano. Waktu ni'ma. Haray waktu ni'ma on, ko e on ɗon on tigi wattanta yila. Watal izza, wattana yila moƴƴa. O waktu neema ɗo, ko yettirɗo Allah, wona yeddirɗo Allah. Ƴette misal, si tawi ma Allah min, Allah neemini lan haqqille. Neemini lan coggu luyaas. Neemini lan ko wi'ete ko mi yoɓira courant. Neemini lan télévision. Karama ko ɓeynguure. Mi addi ɗum ɗo. Jooni ko honno no yettiraymi Allah ɗo? Ay ɗum ko neema non, walla wona neema? Hiɗo anndi ko hombo anndi télévision ko neema? Ko ɓe alaa darotooɓe bamba juuɗe ndaara ka woɓɓe ɓen. Parce que haa ko ɗum weeɓi ko fof no waɗi haa jooni lettiraaɓe ɗum ɗon. Fu, honɗum waɗi? Ɓe fuɗɗinoke ndaarude ɗum haali télévision no jara 200 000. Haa ka jarata 25 000 ɗo, haa jooni ko ɓe daro ɓe ndaara. Hiɓe humpa, ɓe heɓaali coggu mum. Min naali ɓe heɓaali mbuuɗe. Kono Allah jaɓaali waɗde haqqille yo ɓe soodu. Woɓɓe ƴetta e place. Si na goɗɗum no arde ɗo. Ko bar julɓe no yurmi. Ɗo woodi ɗo heɓu liiɓe tan, waktu mum on ko yeeɓata. A nana e woɓɓe no ŋurma ɗo. E hikka noon, hikka o Coupe du Monde moƴƴaali fe. Ɓe wi'ama ko fii on ɗum. Ɓe wi'a ko ere mo ɓe waɗi on moƴƴa. Goɗɗo wi'a, "Non, yo ɓernde ma waalo." Masjid goo ɓe wattiray ɗi kadi kiikiiɗe. Oya wala, ɓay ɗon haray on tigi jippike ka golle mum, ko golle Allah ɗen heddi on tuma aade ndaaray ɗon. Way! Jaɓuɗon sal ɗon on nanay ɗum. Nanay? Nanay ɗum. Mo Allah neemini ɗum. Allah neemina mi neema koyɗe. Mi heɓaali télé, coggu télé de. Mi daro minitaaji 50 e fenêtre goɗɗo miɗo ndaarude. Mboɗo. Keefeero. Min wo. Ɓernde nden wo. Ruuhu on wo. Haqqil kin wo. Min fof meɗen ɗo. Mi waawataa daraade minitaaji 15 naafa. Awonde. Woɓɓe si ndaari haa o gasi. Ko yo ɓe dogu ɓe ñaamoya hena si ɗiɗaɓo no woodi ɓe ara kadi ɓe ndaara mo. No woodi. No woodi. No woodi woɓɓe ka ballon fuɗɗi. Haray kamɓe ɗum ɗon ko ɗum woni kitaban mawqutan o e maɓɓe. Innal kurata indahum kitaban mawquta. Ɗum na haala non. Ndaaron siɓɓe ballon on kadi hedditiiɗi ɗin. On nanay ɓe wowla ɗo, ɓe publicité, woɓɓe haqqil mum miijinoke ko honto jooɗoto ka stade fii jippiro 2014. Ɓay ɗo nande, miɗo nande, en fof ko ɗo wuurɗen. Donc, ɗii ɗo non, ko honno goɗɗo wuurita e ɗum ɗo, Allah no waɗan ma hakkil, neema hakkil. Ene, feetuɗo. O yiɗo oɗo ko sibu ɗumani, parce que mo watti haa moƴƴi. Kono ko nanndo ɗum, kono est-ce que en tinnaaki yaltingol mo ɗo? Fii no nantonidire. Fama balukum walaw ka, si tawi honno faamu ɗum sabu ko ɓortiiɗo haa laaɓi. Ɗum ɓureno mapinde. Yo, jooni problème on ko faalami yiide. Si ne haqqil ki darorta ndaara ɗiɗo piiji ɗin tun, ɗiɗo piiji tun, haqqil ki darorta ndaara ɗi kon, ɗum ɗon tun taw ko neema mo Allah okkuma neema. Mais on ɗo neema, est-ce que ko yettirtamo ko ndaarugol télévision? Haa ɗum ɗon pooɗe ila hubbil kuffar. Haa yiɗaaɓe. Allahu akbar. On tigi yaha haa yiɗaaɓe. Wallahi al azim. Seede on holli. Allahu akbar waɗay ɗo. Hayya ala sala wowle. Hayya ala fala wowle. Nden kadi, kadi qamati salatu wowle. Wi'a fewndo ɗo, miɗo wondi e ɓe mi weldi ɓen. Yi'a ɓee ɗo no feƴƴa juuloya, ndaara ɓe haa ɓe muuto. Woɓɓe hara no woni wata ustaas e yi'uɓe. Fiyo ɗum, parce que mo ɓe emo weldi on fewndo ɗon. Ɗeɗe, on anndi sirru, gunndo ko ɗi waqtuuji sport ji waɗana e waqtuuji julde ɗin kon. Ñande mi vérifié no ɗum, mi tawi ko huunde hulɓiniinde. Ñande, ɓooyal ɗo hay seeɗa, mi yaano juulugol geeƴe ka amin to. Mi ŋalɗine ñande, sikku mi ara juulanooma, kono taw mi de ko darnde arande mi hewti. Ɓay almaami no janngude, ɓe nder ton. Miɗo anndi julde nden ko heewaynoo ko. Jaka nden ñande, reweteeɗo ɗimmo maɓɓe on hino ɗo. Tawi ɓee ɗo e woɓɓe goo no mari jooni noon, no yurmi haa suno ɓeydi e hoore suno ngo ɓe marnoo ngo. Ko ɗum waɗi. Jooni noon, on ndaaray, at-ta'thiratu mutarakima li daqa'iqi da'i'a fi hayati muslim. Batteeji fawondirɗi, mooɓondirooji, ko battinta e nder minitaaji yeebotooɗi e nder ngurndan julɗo on ɗan, wi'en julɗo. Hiɗon anndi marse ko ɓuri fanɗude fof, ndaaroowo marse hara ko supporter ɓe ɓen tigi, hiray ɓe mari 50 minutes. Na 45 minutes on ɗum, parce que si a tawaaka fewndo ɓe classe ata joueur ɓe, ɓe ngala e ɓernde ma waalaaka. Ka, min nan sakkitoode nden de. Ko yewtere tun goɗɗo arata, tawa woɗɗike haalana fof manka e mum. Yewtere Islam. Kono joueur arɗo tawi ɓe landi ene. Min de haa hannde, billahi, haa hannde. Goɗɗo meeɗaali lanndaade, mi ari mi tawi ustaas en no yewtude ɗo. Mi hoota. Min attino arde. Ɓee ɗo sakkito arde. Ɓe lanndo mi ene ko honno ɓe attino yewtude si ɓe yewti ɗum ɗon. Haa hannde meeɗa waɗde. Kono ɓeeɗa kañum ɓaynoyde ɓe ene. Mi, e kufranji lu heɓi. Ɓeya tati. Ene, ko mboratuno oya bi, ɓeya mo kaarijo. Ni wata wolde inɗe ɗin mi. Ɓe wowla, o testet no haa o annda ko feƴƴi kon. O fillitano o kadi goɗɗo goo kan kadi ka annahu shahid. E nanodiri. Parce que ko a ɓernde woni. Yewtere ka tawɗa o jooɗa seedike mintaaji 2, si ko jeyi aajo ma alaa ko feƴƴi ga. Min ɗo, mi waɗaali, goɗɗo kadi waɗaali, haa nde meeɗa lanndaade. Wallahi. Kono feƴƴu noon. Naam. Jooni si on ndaari, o ta'sira, a ta'siratu mutarakiba li daqa'iqi da'i'a. Battinooji fawondirɗi e minitaaji yeebotooɗi e ngurndan julɗo ɗin. Parce que julɗo marɗen problème. Si tawi masalan julɗo, neɗɗo yeebi minitaaji 5 e par ñallal, yontere nden hara himo mari Minitaaji 35 yeebaali. Hara ko minitaaji 5 pet yeebuɗaa. 5 minutes pet, e nder balɗe jeeɗiɗi hara heɓi 35 minutes ka. E nder ɗum ɗon, hara hiɗa waawi a heɓude, a heɓi e nder hitaande nden, heure ji 30 yeebaali. Si a ari a yeebi minitaaji 10 e nder ñallal, yontere hara hiɗa mari minitaaji 70 yeebiiɗi. Hara hiɗa mari heure ji 60 yeebiiɗi. Si tawi a yeebi minitaaji 15, yontere nde hiɗa mari minitaaji 105 yeebaaɗi. A wala, ɗa ko 90 marɗa, hiɗa mari ɗa heure 90 yeebiiɗo. Ɗo hara hiɗa mari heure 100, hiɗa mari heure 90 yeebiiɗo. E nder hitaande nden, heure 90 hara e yeebi, si tawi ñande wo ko 15 minutes yeebata e nder ñallal ma ngal. Si tawi a yeebay e nder ñallal ma ngal, e nder ñallal ma ngal, si tawi a yeebay 30 minutes e nder ñallal ma ngal, hara hiɗa mari e nder yontere nden minitaaji 140, heure ji 140 yeebaaɗi, hara hiɗa mari heure ji 120 yeebaaɗi e nder hitaande. Si a yeebi minitaaji 60, 1 heure de temps, ɗa mari 280 yeebaaɗi e nder yontere nde minitaaji, haray e nder hitaande nden ɗa mari heure ji 340. Si tawi ñande wo on tigi yeebay 1 heure de temps e meere, 1 heure de temps feƴƴirte, haray e nder hitaande ɗa mari heure 340 perdi. Jooni noon mas gooto, o ƴettay 1 heure de temps wiimi. Si hara kadi ko on ɗon kadi hara ko no waɗi o. Si tawi ko ma on. Fête 2 heures de temps rek. Parce que demi-finale. 45 minutes, voilà, 45 minutes. Voilà. Hara 2 heures de temps ko ɗum wiyetee, naam. 2 heures de temps. Jooni noon, sey ma Allah noon ko wiyetee ɗon kadi ma, wano demi-finale en, finale en, ɗan ɗum en kadi ma goɗɗo gagne. Prolongation no woodi. Si tawi ɗum kadi heɓaaki goɗɗum kay no woodi. Nanan ɗum ɗo wiyetee. Kadi ko par deux matchs ɓe waɗirta par jour. Eyo, jooni noon ɗiɗo si ɗi waɗi, an julɗo, e nder ñalaaɗe ɗe ɓe heɓata ɗen, hiɗa yeebude ɗiɗo. Exemple, hara ko 15 minutes yeebuɗa e nder ñallal ngal. Hara ko 15 minutes, 20 minutes, 15 ndaaruɗa. Hara a yeebi ɗon e nder yontere nde minitaaji 105, masalan. A yeebi ɗum ɗon. Haray an, o mo anndaa hoore ma, hiɗa yeebi ɗiɗo e nder ngurdam ma ɗan. Si a landoyama fii ɗiɗo, wi'aɗi hono yeeso Allah. Ay, il faut on tigi wersa. Lan tazula qadama abdi yawma al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. An arba. An umrihi fima afna. Wa an shababihi fima abla. Wa an shababihi fima abla. Yoni siɓɓe haray heure on ko yonɗum. Kono ko ɗo sa darano hanki, takko ɗo. Ko waktu ni'ma on rek. O ɗo ko nemaniide. Nema haqqil, nema giiɗe. Wallahi. Si ko ɓaawo ɗo seeɗa, ɓaawo ɗo seeɗa, hara ko on tuma, hara ko ɓaawo, kono en anndaa ko arata yeeso kadi ka. Awa si ñaaba on aroyi, fewndo Coupe du Monde. Ɓe ñaabanooɓe ko feƴƴi ɗo fof ɓe ndaarata masjid. Ɗum no weldi? Welda. Ɗum no weldi? Ko jalbi e ñaabaaɗo suusa. Gasi. Jooni noon, on ɗo ñaaba ko honɗum sikkuɗon haɗi o waɗa fewndo on tuma? Ko istidraj. Ko haa Allah waɗa yimɓe ɓen teme, te himo anndi kanko. Mo anndi. Jooni on neema gite ɗon, mi ñaabaaka fewndo ɗo, mi ñaabanooma feƴƴi, feƴƴi, miɗo anndi no muusiri. Mi wi'i min tigi, mi hulno wata mi wumu. Mi sikku no feƴƴata. Jooni no feƴƴi. Jooni no hakkunde mo Allah la wakkili jooɗaade heyage juule, hara la ndaaro télévision keefeero. Hara mi ndaara, hara mi juulanaali Allah ittanɗo la ñaabaaje ɗen. Ɗum ko yeddugol walla ko yettugol? Donc, haray ko ɗiɗo tun woni misalji seeɗa rek, fii waktu ɓuri raɓɓiɗude, kono ngurndan men ɗan fof ko waktu jogitiiɗan. Jooni ko yi'eten en doga yaha Europe ɗo ko. Lande wonɓe ton ɓen, sabi Allah, yo ɓe wowlan on sabi Allah. Ko laabi jelu ɓe weetorta e nder lewru ndu, ngaɗe waktu muhaddad ka golle patron maɓɓe. Ɓe yetto on. Ko ɗon non anndata ko waɗi jaka si ɗen doga yaha ka maɓɓe ton, ko accitugol ko woni ka men gaa ko. Si tawno ko eɗen jogitii waktuuji ɗin, jogitodi ɗin jogitorte non. Allemagne, guerre mondiale, ko waɗi deuxième guerre mondiale, ko waɗi haa gasi. E nder hitaande nden, ko ɓe marno fowtaare ko 1er janvier. 5 ans, duuɓi 5, jemma e ñalawma, ko ɓe mari feere, 1er janvier. Ndaare ɗo hannde yaagol to no mettiri fii. Enen kadi ko feete jijel marɗen ɗo. Feeteeji ɗin ko ɗi jelu. Jooni ɗin ɗo fof ɗi battinay ka jannde, ɗi battinay ka golle, ɗi battinay ka njoddi. Ko ɗum waɗi woɓɓe aray, "Ustaade, e menen ɗo patron amen, men yiɗal taw ɗo, ko ɗum ɗo haɗi on men." A nani moƴƴa. Anndi ɓee ɗo kamɓe, haaju maɓɓe alaa e biro. Kono yahoowo ka biro, o yiidaali e yoɓoowo on. Yoɓoowo on alaa ko yoɓa. Parce que ɓe ñaamiino ñalaaɗe liggeteeɗe ɗen. Ko ɗen ɗon heɓaynoo ko ɓe yoɓa. Jooni alaa. Jooni ngon feet ɗon battinay ustaade walla battinta? Voilà. Marɗo ɗo paykoy tatoy. Si o waɗi feetji waɗɗi ɗin ɗon, lande ɓe, yo ɓe ndaaru ko jelu ɓe yoɓiti. Ɓe taway on ɗon no ñawli kay ko lebbi tati. Haray en tori subhanahu wa ta'ala yo o newna en ɗum. Annde waktu ko enen jeyi. Ngurndan ko enen jeyi waktu. Ko enen kadi naftorta. Aduna e laakhira kadi. Si en jogitike kadi, wallahi en wonay kadi wano ɗe wonde ɗon. Salli llahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بعد 5 دقائق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، musidɓe am julɓe tedduɓe, en jarni ustaas en foti, foti, foti. Yewtere nden nde waɗi faa'ida moƴƴa moƴƴa. Miɗo toro Allah yo Allahu nafir en nden yewtere, wano nde wonniri ni e nafoore. Haray sifa nde yewtere ɗo, min on mi waawata nde waɗande ta'aliq, ko an non alaa hen ko laɓɓina hay e huunde. Anndi ɓe yewtuno ɗo yewtere ɗe balɗe. Min sa nani piitagol gurbe ɗen ka ngesa, o ko so tawi na joom mabba remi. Na ɗum, o accata ɗum ko piite. A ɗum arti e hoore maɓɓe hannde, ko kamɓe tigi woni joom ngesa ma. Ɓooyi ɓe ngesa ma anndi mba. Anndi ko ɓoretee e mabba, e ko suɓetee e mabba, e ko accetee e mabba, e ko yarnetee e mabba, fof mo hiɓe anndi. En torki Allahu, yo Allah juutin ngurndan maɓɓe, o moƴƴina battane maɓɓe. En torki Allah, yo Allah okken en fof meɗen ngurndan ɗan o wela, yo okken timmoode moƴƴere. Ɓaawo ɗum, musidɓe am julɓe tedduɓe, waqtu e nder ngurndan julɗo, ɓe yewti en ɗum hannde ko laaɓi. Min non, mi ñaawi hoore an e nder yewtere maɓɓe nden fof muɗum, mi yi'i ñabbeeli ɗin fof wonɗi ka ɓanndu an ɗin, walla wonɗi ka ɓernde an ɗin. Inchallah, mi jogori ñawndude ɗi. Yo Allah newi. Miɗo toro on onon kadi, en fof meɗen yen etor non kayen kadi, ko ɗum woni nafa seenagol men ɗo ngol. Jooni non ko wi'eten, haray on mo tawata yeebi waqtu mum on. Eey, en anndiire ko waqtu on woni ngurndan ɗan. Daqatu qalbul mar'i qa'ilatan lahu, innal umra daqa'iqa wa thawani. Tappande ɓernde nden ko tappata ɗo pum, pum kon. Ɗum no yeeto o neɗɗo o wondema ngurndan makko ɗan, ko ɗi segondaaji ɗo ɗe, ɗi minitaaji ɗo ɗe. Jooni non, o yeebuɗo waqtu muɗum, ko honɗum mi wi'ata o? Ɓay on mayraaɗo, si mi ari mi muññintinay ɓen ɗon. Kono ko honɗum mi wi'ata ɓe? Ko yarlee. Yarlee, ɗum ko e ɗemngal men ngala ka ley lekkoy to, so tawi ko ɗo ko yarde, awa. Ɗum non welee. Goɗɗo no wiino lan wo, si mi yehi faa tunde ɓay mi firtii ɗum, wonni wata mi jaɓu firtude ɗum ɗon e pular. So naan ɓe seytinanay lan. Yo on welto ko mayɗo mon on faati ko, wota mi jaɓu firtude ɗum e pular. Allahu akbar. Isan, mo ari tawi faatoraaɗo no faatoraa, o inna yarlee. Jooni an a faatoraama ngurndan maa ɗan, an kadi, si mi ari ko honɗum mi wi'ay ma? Ɓay mi innataa yaa welto ko perduɗaa kon. Ko mi innata ko yaa suno haray. Jooni non fii honɗum on alaa lan muññintinde ko mi woni e mayreede kon, maanaa ko mi woni maayude kon. Tawi ɗo muññintinde lan ko mi woni e mayreede kon. On alaa lan e muññintinde ko mi woni e maayude kon. Hiɗon muññintinde lan ko mi woni e mayreede kon. Hiɗon anndi ko non sabu ɗum? Ko huunde wootere pet, ko ko ɓe maaki ɗo jooni kon. En wattanaa yila e waqtu. Waqtu en haajaaka e ɗum. Isan, si ɗum woniri non, so on tini Allah subhanahu wa ta'ala woondiri waqtu, yen anndu kon e waqtu, ko heɓotoo kon fof heɓotoo. Gañotooɓe ɓen ko e waqtu, perdooɓe ɓen ko e waqtu. Ɗum noon, ɓee ɓe ɓe sifani en ɗo maakuuji muuɗum, immorde e sahaaba, won naɓi e taabi'in, naɓi e taabi'i taabi'in, maana kañum e salafu salihani. Ɓee ɗoo ko ɓe woni anndunooɓe waqtu, ɓe jogitii waqtu, waqtu on, Ɓe golli e waqtu on, ngurndan maɓɓe raɓɓiɗi juuti, hino ni hannde hiɗen jannga ɗo, hiɗen naftora ɗo nafoore maɓɓe. Ɗum noon, nden nafoore no tawtoyde ɓe kamɓe toon kadi, tuma nde wonno ɓe yeebaano waqtuuji maɓɓe ɗi. Isan ɗum so woniri noon, haray meɗen inna menen kadi ko feƴƴi kon feƴƴi, kono mi wattay haqqille ko heddi kon, no ɓe wiiri en ɗaani, sabu miɗo heɗi moƴƴa. Isan, haray onon le sukaaɓe arsikaaɓe ɗum ɗo ko adii laawaade. So on fijiraali waqtuuji mon ɗin yeebuɗon ɗi e ballon e cippiro, kañum e politique e ko nandata sifa mum, ma on artu e place ɓe filleteeɓe ɗo maakuuji mon kelɗuɗi, tawa on golli golle moƴƴuɗe kokki no yeeso ɗum ɗo yewtiranan ɓaawo ko tawton ka gabruuji mon. Amma menen ɓe mawɓe, si tawi mi wiyaade ko ɓe wiino naane ɗa kon, ina, ɓay on ti feƴƴini ɗi duuɓi ɗo fof e dow ɗum ko feƴƴunoo kon, alaa e bonnirde ɗum ɗon, mana hakkunde kun tan hun ɗo. Tawi noon ko seytaane yeetoto on tigi ɗum. Ko ɗum waɗi neɗɗo gooto meeɗi la lanndaade. Ɓoyni enen, ko honno woni nde ñaawoore ɓe mawɓe men feƴƴuɓe? Min ni lanndolan ko woni ñaawoore ma an, fewndiiɗo hannde ka ɗum ɗo fewndiiɗo. Sabu noon mawɓe feƴƴunooɓe ɓen, goo goo on ɓe feƴƴidi e ko ɓe gollunoo kon. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ɗon mi addi ɗon mi wallini. Min e kadi ɓen hino waawi wonde hara ɓen no ɓurma moƴƴude, Allah yaafora ɓe sabu tawde kamɓe ko ɓe hendinoo ko ɓe jogitino haa satti. Eyi, ɓe yaadi ɗum ka joom maɓɓe. Si tawino ɗum ɗo tawino ɓe no waawi wonde ɓe jogitoto ɗum toonin ka an jogitiɗaa ɗo de. Eyi, sabu noon mi nanay Oustaz Ibrahima Sidibé no sifano lan ɗo ɗe sifo e yewtereeji. Si feƴƴuɓe ɓaawo ɗo, mi ndaara hoore am. Sabu min ko hoore am woni ndaarugal ngal. Ko ɗum mi yejjirta konnguɗi ɗi. Eyi, ɓe haynoto no suddiiɗo no aratooɗo, ɓe sela ɓe naata ka buruure tooɗo, ɓe taɓakide ɗen kadi wata barngol suddiiɗo on hewtu ka kine maɓɓe, ɓenni ɗum ɗanninoyay lumière imaanu maɓɓe on ka nder ɓerɗe maɓɓe. Jooni noon sugu ɓen si tawno o Qur'aana e Sunna ɗo ɗum no laaɓiri ɗo ni poy. Eyi, eɗen jotti nde Allah yaafii ɓe. Eyi, enen le, min torki en wata en fijir, wata en jalkitu. Maanaa ko wiyetee jalkitugol ngol ko anndugol haa gana saloo. Ɗum noon wata en fijir, wata en jalkitu ko ko ari en ɗo ko laaɓi, ko ko laaɓi koy ko sahaabaaɓe wonno e dow mum koy wonno e muɗum hannde, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa lanndine. E, alhamdulillah wa kafa, wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyil mustafa, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazidan ila yawmi ddin. Ay min ɗo ɓe ɗuuɗuɓe haala ɓen wi'i, a tawi suudu awluɓe no sumi, ko wawɗa wowlude ko ɓe wowlaade o ko seni bandi no sumi. Ɓay Oustaz Salam en waɗi yewtere ɓe ɗo ɓangini ɓaawo ɗon. Ɗo ko wiyami ko alhamdulillahi, Allah jaaraama, aray gasi. Aɗa mi gayni wowlude ko wowlete ko. Ko mi anndintinta tun, naane ɓe yewti en fii programmeuji e yedduɓe Allah walla faljuɓe nde wonde goo tawa ko faljuɓe sam, hara ɓe anndaa Allah sakko ɓe yedda mo. No ɓe waɗirta noon pour aalagol taƴilogol waktuuji me'en ɗin. Pullo Fuuta gooto woniino ɗo chrétien haa gasi, o inni o tuubi, min anndaa si no selluno. O ari ɗo, o waɗani min yewtere, o yewti min ɗum ɗo, ɗum jooni no ɓuri duuɓi 25 waɗi. Tawi on tuma télévision woni ɗuuɗaali. Hay ko sinimanji ɓuri heewde. O inni men ko kamɓe ton forumi. Kamɓe yedduɓe Allah ɓen, ɓe yiɗi faljinde julɓe ɓen, ko kamɓe formi yo sinima on heure-ji ɗi waɗe fewndo fana, walla fewndo hakkunde futuro e geeƴe. Hara on tigi naatay ko adii futuro, o wona ton haa geeƴe juule. Hara o juulata futuro, o juulata geeƴe. Ka sinima. Programmeuji télévision on kadi, o inni ko kamɓe kadi taraasi, kanko mo anndi. Wonde on ko ɓe taraasi ɗon, si ɓe waɗi banndum gootum Qur'aana, walla waajotooɗo waɗi, hiɓe halti, wata ɓe jaɓu muk goɗɗum ko heƴata hakkunde ɗon, haa ɓe adda ko bontinta ɗum ɗon, imma misiki wi molnaangi, imma rewɓe wirtiiɓe, walla ko waytata noon, har so ɗum ɗon si goɗɗo yii ɗum, o yejjita fes ko ko nanno naane. Haray ɗum ɗon, o wolnino men ɗum gila hannde, hannde kadi mi nantii ɓee ɗo maakii ɗum. Mi anndi ɗum ko goonga tentinaama. Haray ko hikki ɗon, ɗon anndi ko ɓe maakani en ɗo fii yettugol ngol kon. Ɗum ɗo ko Qur'aana ɓe woni e firande. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala daali, ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Imma shakiran wa imma kafura. Ko ɗiɗo pet, ko imma yettoowo walla yeddoowo. Yo Allah waɗen ka yettooɓe, o danda e wonde yeddooɓe. Haray ko heddi kon heƴata, sabu no waktu o yehi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa tawfiq illa billahi wa alayhi tawakkal. Jooni haray, inchallah, landal, kala marɗo landal, no waawi addude nder mintaaji ko raɓɓi. Haray min miɗo lanndoo ɗo, maana, si tawi woni, masalan, no woodi woɓɓe ɓe tawata si tawi ɓe finii ka ɗoyngol maɓɓe, yani, ɓe softata imma ko hawtagol kisan immo. Ɓay ɗo ɓe waltoto ɗon ko ɓatti wono 10 minutes haa 15 minutes, haa nde wonde si ɓanndu ndun, yani, ɓe waawa softude, ɓe waawa immaade. Yandi ɗum ɗon haray naatore ka yeeɓugol waktu walla haray ɗum ɗon, yani, kontetaake yeeɓugol waktu? Alhamdulillah wa kafa. Ay, Imam Sawri lanndanooma, tawi mo waajaade, ko inni wallooɓe tooñooɓe ɓen, ɓe lettidoyte e tooñooɓe ɓen. Goɗɗo inni mo, ha, kañum noon ko tayor. Mo ño'ana poliisi ɓe teniiji, ɗen poliisi ɓe noon na moƴƴuɓe. Est-ce que o jeyaaka e wallooɓe tooñooɓe? Imam Sawri inni, hii, kanko o jeyaaka e wallooɓe tooñooɓe. Kamɓe ko kamɓe fof woni tooñooɓe ɓen, ko woni ɓe wallude ko yeeyooɓe bouton e gaar ɓe. Oɗo neɗɗo, waktu o yeebor mo, parce que mo wonde e ngaameloyaagal. Yo wakkilo heɗintino iman makko on moƴƴa, o ɗaanno law. Parce que finugol tawa eno juuleede, naaɗo ɗon haa ɓe salmina, ɗum nayi moƴƴere jeeya. Ɓayre en yiita akhiru salati on ga Qur'aana ɗa kon ɗum wii ɗon, si mi memi ɗon wonta e mawdu o, hara e nennugol julde nden, wona e moƴƴere jeeya. Hara yo Allah on ndikkin mo, ndikkina en. Yo rento e ɗum. Yo eto o hittina, so waktu yoni, yo eto o waawa immaade on waktu. Ɓay si tawi ko ligge, no ɓee ɗo fuɗɗi en addande exemple ɓe Europe ɓen no, si tawi ko ligge o dawayno. Wallahi so o ndaarno tawi heure o yoni, o naadotaako ɓaawo ɗum. Ko ga laawol o naadoto. Ɗum noon ligge Allah ɗen si yoni ko ɗen ɓuri handude e hittinaneede sooma ɓe.